ومن كراماته يوم موتتنا ألا سرور لنا بالموت سادتي. إن الكرامات ما ليل المرامات في ورد شيخ بلا سكن وريبة. فوز لآخذه حقا ومسكنه يوم القيامة ما أعلى المهلات. فهاق الولايات أقابا وغيرهم شيخ أبو الفيد مفتاح الولايات. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe enɗam, bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma heble sukaɓe Afrique dental sago Allah, on calminama kadi on juurama, on jettama, on beltanama no fewi. Ceerno Ibrahima Talla, min beltima e bismagu ma ngo ganduɗa bismiɗa amen e ndeɗo yewtere nde ganduɗa machallah enen foof haqqillaji men ne ketti hen, inchallahu rabbi ko salminde e juurade joni joni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ay bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ɓe sahal eɓe ɓaleri, on calmin one kala inde muɗum e yettode muɗum. On mbiyama bisimilla moon e yewtere men andu sa andi e andin. En puɗɗorima bisimillahi rrahmani rrahim. En ñaguima allahu subhanahu wa taala nde hokka hen gaynude nde alhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe on calminama, on juurama mone kala inde muɗum yettode mum, debbo e gorko, suka e mawɗo, jooɗo debbo, boɗejo e ɓalejo, morotoɗo ha pembotoɗo, goto moon foof ɗo woni ɗo en tawi ɗum ɗon, en dicci koppi, en dokki ɗum juuɗe ɗiɗi, en calmini ɗum samnadu kadi lamdu urndu ummidu to ɓuuri luggidde e nder ɓerɗe taw woni asli muɗum ko needi. So hawre weɗede Allah subhanahu wa taala, ma en ngar joni puɗɗuɗen e yewtere men andu sa andi andin. Hande holto paaɗen hande ko nokku meɗen Cilon gam haalde e ganduɗa gurdam ceerno Hamme Baba Talla. Hol kaalowo ɗum ko ceerno meɗen musidɗo men sehili men ceerno men ceerno Boubacar Gaye maw ar joni on saga min mbadda namnal e jaabol ko fati e gurdam ceerno Hamme Baba Talla mo Cilon inchallahu rabbi. Ɗum noon ceerno Boubacar Gaye a wiyama bisimilla ma e ganduɗa yewtere men andu sa andi andin. أداه رب الورى ما لم ينل أحد من الأكابر لا مد والعيات. ووجه منير قلب المحب له فودنا رب من أهل المحبات. وورد شيخ عتا فوز لآخذه فودنا رب من أهل المفاذات. منور مكرم من كان وارده فودنا رب من أهل الكرامات. فوز مبين وإكرام ومعرفة خذوا بها فلهم أعلى المقامات. تمهى وتنفى ذنوب زلة لهم
فآدنا ربنا أفوى المزلات له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات وكم مواهبا يؤتيها معجلة للخلق من أجله رب السماوات وكم مواهبا يؤتيها معجلة للخلق من أجله رب السماوات شيخه هو الشمس يأخذ كواكبها يظهرن أنوارها ومسجد جناتي من ceerno Boubacar Gaye a salminama a juurama a wiyama seedi Gaye balle juuɗe battane moƴƴe e caggal nde calminɗa yimɓeɓe kadi juuriɗa machallah min mbima bisimilla e yewtere men andu sa andi andin holto paaɗen hannde ko nokku meɗen Thilone haalde gurdam ceerno Hamme Baba Talla holto jibina ceerno Hamme Baba Talla e holno jibina e hol jibinde ceerno Hamme Baba Talla e ceerno Hamme Baba Talla e holnde sanki e ceerno Hamme Baba Talla e hol almuɓe janggini e noon ceerno Boubacar Gaye ko ɗum min kuccinema gam gaddanaɗo yimɓe holno ceerno Hamme Baba Talla jibina e hol jibinde ceerno Hamme Baba Talla e holɓe ceerno Hamme Baba Talla janggini ɗum a wiyama bisimilla ma seydi Gaye. ceerno Ibrahima Talla en mbi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد bandiraɓe julɓe bandiraɓe hettotoɓe e dental weltare ɓiɓɓe fulɓe e dente WhatsApp fof ma heble sukaɓe Afrique e ceerno Ibrahima Talla en beltima kadi eɗen jetta Allah no feewi e eɗen ñaago Allah kadi kala ko kalɗen ɗo ganduɗa ne waɗi ferguitere nde Allah yafoto en woni anniye meɗen tan ko yidde yewtude e ganduɗa siftinorde hen jeeyaɓe Allah ɓe keɓano andude makko hunde gandinen no wonno ceerno Hamme Baba Talla rahmatullahi aleyhi wona bebɗo haalde ne wonno ko seeɗe ko ɓuuri famɗude e makko mana ko ɗum etotoɗen haalde nde wonno so tawi wiyama ceerno Hamme Baba Talla e aduna o foof ma mi wiyani Sénégal ko aduna o foof mana wiyata eskey nde wonno ko jeeyaɗo Allah mo ganduɗa ko wali Allah mo ganduɗa ko mawɗo mo ganduɗa baɗɗo e golle ɗe ganduɗa ha ila yawmiddin wona majjoɗe saabu rewdemo e koyngal annabi sallllahu alayhi wa sallam joni so Allah jaaɓi garen hen inchallahu rabbi holi woni ceerno Hamme Baba Talla holto ceerno Hamme Baba Talla jibina. ceerno Hamme ko gando men gando ne wani ɗo yimɓe fo ceerno Hamme ko gando men gando ne wani ɗo yimɓe fo ndaw ko woni deƴƴi yankini o jangini ɓiɓɓe Fuuta men ndaw ko woni deƴƴi yankini o jangini ɓiɓɓe Fuuta men ndaw ko woni deƴƴi yankini o jangini sunna annabi ceerno Hamme ko gando men ko gando ne wani ɗo Fuuta men ndaw ko woni deƴƴi yankini o jangini ɓiɓɓe Fuuta men ko hasadaw min gari ema yide o rawda jurma ceerno Hamme ko gando men ko gando ne wani ɗo yimɓe fo ndaw ko woni deƴƴi yankini o jangini ɓiɓɓe Fuuta men ko hasadaw min gari ema
ide orawda jurma. ceerno ibrahima seydi Tallo min beltima e namdal ma batgal fayida namnade meɗen hol ceerno Hammet Baba Talla hol wonɓe almuɓe makko. ceerno Hammet Baba Talla so tawi woni ene limti almuɓe makko famɗata ko hedde Fouta walla famɗata ko hedde Sénégal walla famɗata ko hedde Massine saabu machallah so tawi université ji ene ƴeewe Thilone mana ko hen jeeya kanko ceerno Hammet Baba Talla kadi keptinen paamen hannde ɗo gonɗen ɗo oɗo alarba machallah ɗo gonɗen ɗo dental ceerno Hammet Baba Talla wirtima ɗo ko ɓooyani ko faade e nokku meɗen to wiite ganduɗa Thilone faade ziyara makko ñande le 12 et le 13 mana mbiyen aljuma o e aset oɗo garowo o ceerno Hammet Baba Talla mo kalaten machallah so tawi woni no mbiɗa ni hol gonɗo almuɓe makko eɗen mbawi limtude hen seeɗa mo ganduɗa jibinɗo ko heewi seeɗa mo ganduɗa so tawi seeɗa o haalama ko heddoro hewata eɗen inna hen gaari mawdi mais Baba Talla mbiɗen jinnaɗo makko gorko o wiyete ko Sidiki kadi jinnaɗo makko gorko o ɓe gurdani ko juuti kono jinnaɗo makko gorko o hoto ruttade e joomum o wasinoma jinnaɗo ceerno Hammet Baba Talla nde nananto ɗum Qur'anil Karim ɗum waɗi ceerno Hammet Baba Talla won wiiɓi so tarik no wiiri no dañi duuɓi 6 ko nden o naati Al-Qur'anil Karim o naate ceerno biyeteɗo ceerno Boubacara Sow ko on iidi e jangguindemo Qur'an e wiyama ni ko ɗon o janggi haw reeni won wiiɓe ni ko ɗon o janggi haw jibdi ko ɓuuri famnade tan ceerno Boubacara jangguinimo defte kewɗe machallah jangguinimo ɗon kam e banggue Qur'an ko heewi kanko ceerno Boubacara caggal ɗum noon nde ummi ɗon fayi Guijulon to ceerno Yero Baal on ko kaw makko o fayi to muɗum o jokke mum defte kewɗe kanko ceerno Hammet Baba Talla o janggue on fannuji kewɗi ko machallah ha o fuɗɗi kadi andude hoore makko e banggue gandal to kaw makko ɗo mbiɗen ni Guijulon eɗen gandi jinnaɗo makko debbo o e kañum ene jogui koygal toon e Guijulon hayso ko wonti ko ga e Thilone jooɗi goppene o message garen joni inchallah gaari mawdi hollin so wiyama Alaji Mamadou Bocara Kane Kay Heydi enen foof haysen ganda en nani wiyede en ganduɗa so tawi wiyama Mbarodi haysa nanani haysa anda Mbarodi ma nan dille Mbarodi walla doole Mbarodi Alaji Mamadou Bocara Kane mo Kay Heydi rahmatullahi aleyhi yo yurmede Allah wone makko kanke en ganduɗa julɓe kala ceerno Hammet Baba Talla jangguinimo hoolimomo o waɗimo kadi sifaji kewɗi e kanko Alaji Mamadou Bocara Kane so tawi en gummima ɗon eɗen mbawi yefade to ceerno ganduɗa Amadou Hoore Ñiwo oɗon gandi on kadi machallah ko jibini e ganduɗa e banggue almuɓe no wayi hewde machallah galle talɓe ko hen jeeya mbawen raɓiɗinade sen gummima ɗon eɗen mbawi ɓennude payen ha nokku meɗen Madina Gounass ceerno ganduɗa Alaji Mamadou Seydou yo yurmede Allah wone makko ɗeɗo ganduɗa mana gayi kokkolli mawɗi ɗi mbawɗen wiide eɗen dabɓiɗino haalde mana almuɓe makko seeɗa ɓe ganduɗa sen inni ɗum ne wayno no inni aduna o foof ɓeɗo ke almuɓe makko ɓe ganduɗa labtuɓe e machallah e pour raɓiɗinade ɓeɗo ɓe limtuɗen ɓe ɓe jibini ko heewi e banggue duuɗi e banggue lawol Cheikh Tidiane e banggue ganduɗa ko hay goto wawa haalde e diine l'islam ɓe foof noon jappili e docciti mumen koɗo ɗon e ganduɗa ceerno Hammet Baba Talla to Thilone ayo Seykhu Tijani قطب رباني باه البهور شمس العيان عايو شيخ تجاني قطب رباني باه البهور شمس العيان آيو نانا المناني ثم تداني هذا الكمال عند المناني آيو
ثم تداني هذا الكمال عند المناني ayo sabu rasuli sabu tijani hubu rasuli nuru zamani ayo safi sada إلى الجنان باب الوصول على المكان ayo safi sada إلى الجنان باب الوصول على المكان ayo مدن العفادة في كل حين ورد تجاني في أماني ayo مدن العفادة في كل حين ورد تجاني فيه أماني ayo طاب الفؤاد ثم الجنان فوق تجاني قول رسولي فيه كفاني ayo طاب الفؤاد ثم الجنان قول رسولي فيه كفاني am wona tijani wonko wonno eɗen gandi ko ɓadiriyanke wonno ɗum kadi ko sifa goɗɗo woni ɗon ɗum kadi namni ko yewtere wonde ɗum kadi namni ko haala gokko kono noon ko yidde hollude on tan machallah ceerno Hammet Baba Talla e raɓiɗinade tan e wiide en tan ko paamen alhamdulillahi rabbil alamin ko ganduɗa ko waɗi Allah labɗo ko waɗi mawɗo ko waɗi mo ganduɗa haalde ɗum weeɓani ko wiide tan ko maayo gueji so tawi woni a wiyama ya ƴettu ganduɗa baccirgal ma jaaha bacciya ɗum e ceerno ɗum wiyete ko gasata a ittat hen tan ko kati jinɗa hen ko noon woni ceerno Hammet Baba Talla enen ɓuuri famɗude andude mo kono noon ko yidde tan e labade oɗo ñalawma mo ganduɗa lobbo ñalawma mo ganduɗa baɗɗo fayida ñalawma mo ganduɗa kewɗo ɓuural mo ganduɗa ko ñalawma annore ko ñalawma foof e so wiyama alarba eɗen gandi alarba ko ñalawma annore ene jibini ko heewi e sifaji mum kañum e hoore muɗum ɗum noon alay saago e mbiyen yimɓeɓe tan ko yinnode haalande en seeɗa ene fotiri e ceerno Hammet Baba Talla e ceerno Ibrahima Talla mbeɗe sabbima inchallahu rabbi Talla Braham ceerno Ibrahima Talla min beltima machallah e yimdema nde ɗo yimre nde ganduɗa ko yimre Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu so tawi woni a yimi yimre Cheikhna Ahmad Tidiane e ñalawma mo ganduɗa ko ceerno Hammet Baba Talla wallahi a waɗi ko hunde hande nde wonno eɗen gandi ceerno Hammet Baba Talla ko ɓesni e ganduɗa e tijani ɗum wawa haalade saabu eɗen gandi hande duuɗi ɗe ganduɗa machallah hande e khalifaɓe tijani e mawɓe hen ko almuɓe makko enen mbawi ko kanko enen mbawi wiide kanko o jibini tijani ko heewi Cheikh Oumar Fouti Tall addani en lawol tijani e ganduɗa e leydi Sénégal e kono noon ceerno Hammet Baba Talla machallah o yanni lawol tariqa Cheikh Tidiane dalilu muɗum eɗen dokko e limtude jeeyaɓe Allah ɓe puɗɗiɗen ɗo e limtude eɗen gandi machallah ko yimɓeɓe ganduɗa e jangguinɓe e ganduɗa almuɓe ɓe ganduɗa ko yanniɓe e tijani saabu sen dokki dalil ganduɗa nokku meɗen Kahédi ko université ko jibini ko e banggue almuɓe tijani hay goto wawa haalde komin foti ko nonne so tawi en mbi ceerno Amadou Hoore Ñiw e en dokki on dalil kadi ganduɗa en mbawa haalde ɗo foti ko yalte makko ha tengten mbiruɗen nane kalle talɓe ceerno Basir Tall en e ko nandi hen e ko nandi hen ko wona ɗum ko sen fayi Madina Gounass machallah toon kadi eɗen gandi e ceerno Alaji Mo Saydou machallah ko jibine tijani hay goto wawa wiide koni foti ɗum ɗon foof noon sababu muɗum kamɓe ɓeɗo ɓe kalɗenɓe foof ɓe jowtiki e ceerno Hammet Baba Talla Thilone ɗum ɗon ko ceerno mabɓe alay saago ne gandi ceerno Hammet Baba Talla ko adi amo wona
ɗum kadi ko laawol gongol ko adi ambo ya kullu allah kullu allah ceerno hamme babatalla ceerno hamme babatalla ko ganndo kullu allah kullu allah kullu allah ceerno hamme babatalla ɓeni ceerno men ceerno bouka gayi ɗon ɗo kalɗa ɗiɗo gayi mawɗi machallah ko wayno ceerno alaji ham mouhamadou saydou ba e ɓeɗo jeeyaɓe allah ɓe kalɗa e ha joni e namdolam faade maɗa mbiɗo namdi e holɓe e ceerno hamme baba talla jibini to banggue worɓe e holɓe ceerno hamme baba talla jibini to banggue rewɓe sa woɗɗani ceerno boubacar gaye ceerno ibrahima talla afa ceerno mouhamed baba talla wiyete ko mouhamadou lamine ene hawni afa makko wiyete ko mouhamadou lamine on woni afa makko e ahmad abdourazak abdourahim abdoul aziz abdourahmane abdoussalam yahya mouhamadou lamine on kadi woni koddo makko to banggue worɓe ɓeɗo goni ganduɗa ɓiɓɓe makko to banggue worɓe caggal worɓe ɓe min gaare rewɓe ɓe joni inchallahu rabbi e kaalen kono ko ɓeɗo kam goni ɓiɓɓe makko worɓe machallah to ɓiɓɓe makko rewɓe ɓe e ko zeynabou safiyatu zoyrata hafsatu aminata maymoun mariam mariata ko ɓeɗo goni ɓiɓɓe makko to banggue rewɓe ɗum de woni ko ganduɗa ko bittuɗen ceerna ibrahima talla ko ni woni sukaɓe ceerna hamme baba talla ko ganduɗen kono noon no wonno tarih mo jiiɗa ɗo ko hunde nde ganduɗa weeɓani haalde e moni kala haalata hen tan koko witti ko saka noon ganduɗa jeeyaɓe allah waaɓe no mabɓe ni e kono noon eɗen jetta allah no fewi e rokkede en oɗo ganduɗa ñalawma e yewtude kadi ganduɗa e jeeyaɓe allah waaɓe no mabɓe ni mana wiide e yewtere wiitede andu sa andi e ganduɗa taw kadi gandal ngal ko qissatul ulmaw e ganduɗa ko qissaji anduɓe e ganduɗa jeeyaɓe allah ko wona ɗum kadi min jewtoy hen foof so Allah jaaɓi kono noon ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen so Allah jaaɓi bisimilla mbiɗa hettima noon bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e dendagal wonɓe e nder dental ngal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heble sukaɓe Afrique dental saabu Allah mi juurima on mi ñaguima on yaafuya no ceerno Ibrahima Tall wini tan en ñaguima yafuya no fewi ko ferguiɗa hen foof kadi yo Allah yaafo en ko fewi hen yo weelo Allah gam annabi sallallah alayhi wa sallam e ko jaggude tan inchallahu rabbi ha alarba paaɗa min ɓeydi jurnade hen e on calminama on juurama ko musidɗo moɗon Boubacara Gaye assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh qabalallahu minna wa minkum wa jamil muslimin